Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓenkoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓinde jayndeli moɗon weltare min dañi huccude mon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto foof salminama inde konon manama e jettoɗe serenɓe min jejjitaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna foof ha oɗo mboro wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil mum Amadou Moussa no aljuma waɗi alhamdulillah en jetti Allah eɗen ɗaminimo won aljuma moƴƴo malaɗo kono no aljuma ɗi foof kono Aissata ko aljuma woni aljuma battidiɗo e lewru yawo donc firti so arti tan ngol hawrata kam ko yimɓe ne koori no hannirta ni en tout cas ko duwuji joguiɗen wiide yo Allah hokku en tawtorede lewru ndu mbawen kadi jogade hen anniyaji moƴƴi wawde horde lewru ndu nde tawno lewru korka fuɗɗorto koye anniya e on tuma wawa jokkitade kadi aussi e dow jaam e kisal eɗen ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗe nde hokkata en naatide lewru ndu bisimillahi rahmani rahim o hokke en gaynirde ndu alhamdoulillahi rabbil alamina sikki ala ko salmitade men subake salminde ɓe dendagal heeɗiyankoɓe men wonɓe e nder kamɓe bo walledi Sénégal ha tengti kadi ɓen yiiɓiyankoɓe eɗen mbiyaɓe hono kala subaka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah Amadou est ce que aɗa andi ɗo joni jobjoɓe sisiɓe kam ɓe gussi jebgol mabɓe saabu ko ciftintaɓe lewru korka ko ala min mi sikki ɓen noon ne caɓori Aissata ɓuuri bonde ko sosoɓe hanki mi heeɓi messuji ɗi ganduɗa koɗi kewɗi ummorade e sosoɓe dedeɓe Coulibaly naɓe ko nandi hen e jajaɓe wiide wonde tinne saabu Allah ononne ƴewne men so tawi lewru ndu wawi dirtinede ha diwo saaha ha tengti noon ɓe ganduɗa ɓe kañumen cuusa korko no fewi woni hen ni joni koko porti malade Aissata ko ɗum hayɓe noon tigui waɓe no nen lelɗo yen fo ɗo joni nane jogui mbusmuyen poɗɗe ina ɓalline sara mumen wadde ko noon Amadou Moussa ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne wayno ne jeeya ko ɓuuri tengtude ko toɓɓe ɗiɗi toɓɓere wotere nde ene wayno ko sunare toɓɓere wonde nde ko kuccam ko mbiyata gouvernement face à la presse mayde nde noon woni ko jaltugol aduna mo ganduɗa ko le doyen des juges Samba Sall joguinoɗo dossier ji kewɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal jandeji leydi meɗen kala e mbaɗi kuuɓal e o subaka pini dawi on ɗon fannu noon tigui yo Allah yurmo yafomo amin jayde vox populi udditidamal ko noon tigui nden noon jayde wi ko jeetati lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jeetati lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho lewru woturu koɓe mbi ñalawma tawti bandum caggal nde o hebno dossier Ousmane Sonko e Adji Sarr ne wayno de kanko doyen des juges o notima e joomi koɓe mbi noon ko acci caggal makko hono caɗele koko yewti on ɗon dossier ɓe garti noon e hoto gonnoɗo oɗo gorko mo ganduɗa ko joom golle mantinide joom kadi ganduɗa ko woni anniya moƴƴo no fewi ha tengte to banggue mbadi gollal muɗum ɗin konguɗi suuti fewde makko hoore leydi ndi Macky Sall kono ɗum ko Guy Marius Sagna arti e konguɗi jurmeniɗi e serentagal ngal ganduɗa ngal ɗi o huccini yomo ganduɗa ko le doyen des juges Samba Sall mbo holliti wonde oɗon de noddirannoma ko baɗam ha tengti e saaha nde o acca ɗo ko wiyete nde o hebno liberté provisoire goɗɗum ɗum noon koko yewti e titre goɗɗo ko kuccam laamu ngu e gardogol mo ganduɗa ko maître Sidiki Kaba ɗum ko hanki jagoɗo tambide konu leydi Sénégal o arti e ko yewti e jopade Ousmane Sonko peɗeli ko fate banggue ɗin fitnaji ɓennunoɗo ɗo holliti wonde noon ma commission darne to banggue enquête indépendante mo ganduɗa ene soomo e muɗum société civile kono kadi eko yewti e ganduɗa woni opposant ji ɗum foof ene tawe e hello on ɗiɗi ha tati nde jande witede hono vox populi jayde quotidien rewi hen nden ɗon e konguɗi dabɓi keniɗi wi tan ko jaltugol aduna oɗo juge biteɗo Samba Sall ɓe mbi tan ko le doyen ene wayno de wirdima manam yalti aduna o ɗin konguɗi jaji ne tawe e hello ɗiɗi e nde jayde quotidien le quotidien jayde l'observateur ko dawri nden ne arti e titore ɗiɗi oɗo subaka hande ɓe mbi ko jaltugol aduna mo ganduɗa ko le doyen du juge Samba Sall ɓe mbi de ko agent secret jusqu'à la mort manam de kanko eɗen gandi ko joguiɗi ko yetti koye dossier ɗi ganduɗa ɗi ko cembuɗo no fewi ha tan nde o hoti e joomi koɓe garti e golle makko kono kadi ɓe garti e ko yewti e rafi makko tigui mo ganduɗa o heeɓimo ɗum ko ɓoyani kono kadi e seeɗantagal ngal ganduɗa ngal ko ɓe gollotto to banggue hono ko yewte ñawoje ɗi ɓe kolliti andinden hande de mo wirne toon to wuuro witego Sokone ɗo woɗɗani hono yanandi mam makko debbo ɗin konguɗi jaji ne tawe hello jeegom ene jayde l'observateur goɗɗum ko tawate hen ne wayno koko yewti e caɗele memnode leydi meɗen Sénégal tawi koko yewti alhaali Adji Sarr e Ousmane Sonko ɓe mbi tan ko laamu ngu de habri ma darnu commission d' enquête indépendance mo ganduɗa ha wawa loskude ande holtan waɗɓe walla ni jeeɓe sababu ko yewti ɗin fitnaji hani e wargoji saabi noon jayde wi ko le poisson d' avril du gouvernement ɗin konguɗi jaji ne tawe hello tati nde jayde
l'observateur nden arti e ngol ɗon cimtol kuccam laamu ngu le gouvernement face à la presse ɗum ko hanki wonno toon to building administrative Mamadou Dia ɓe kolliti wonde noon ko laamu ngu de arti e ɓedde ko yetti e fitinaji bannoɗe ɗo e lewru février ha nanggue lewru mars ɓe mbi ko commission d' enquête indépendante ma darne e ko ɓoyata ɗum ɗo noon caggal muɗum ne wayno ɓe kolliti on ɗon commission noon ko baɗɗo ouvert manam ko gudditiɗo e dendagal opposition kono kadi e société civile pelle ɗe gona laamuyankoje caggal muɗum ɓe e jaltini ɗon ko wiyete hono mémorandum woni wadde ɓeeto e ɗin ɗon ganduɗa ko woni fitinaji sappo e ɗiɗi neɗɗo ko mbasen pittali mumen ko ɓuuri temedere tato neɗɗo mo mbarmi hen tawi koto banggue civil en temedere koto banggue force de l'ordre woni ɓen koninkoɓe temedere e capannayyi e joyyi ganduɗa ko gollorɗe laamu kono kadi e temedere capantati e jeenayyi ɗum koto banggue privé foof de ɓe kolliti wonde heelama bonnama ha kay no bonɗo bonande wawi hadde kono ɗum ko noon ɓe garti ha joni ko yewti ɓe mbi laamu ngu ma jokku ko yewti koye banggue action judiciaire woni banggue ñawore muɗum e ko yewti e alhaali Adji Sarr Ousmane Sonko yidde wiide wonde ma ñawore nde wat e ko fayi arde ɓe kolliti wonde noon ɓe garti e cimtogol ganduɗa ngol woni rapport pelle ganduɗa ko daraniɗe fodde kam hakke bani adama kuccines e leydi Sénégal kanko maître Sidiki Kaba holliti Sénégal wona almudo hay goomu gotu sakane jangguin ɗum ko yewti holno hormorte fodde kam e ko ganduɗa ko woni ko wiyete respect de droit de l'homme ɗin konngudi jajine tawi e hello ɗiɗi ha tetede jayne guendire le soleil jeyde la squad ndene konngudi dabɓe kiniɗi ne wayno arti e fitnaji ɗi ganduɗaji lombinoma ɗo e leydi meɗen Sénégal hakkude Adji Sarr Ousmane Sonko ha jibini fitnaji kam e wargoji ɓe mbi tan ko maître Sidiki Kaba ɓornitimo robbo muɗum d' avocat kono ɗum ko noon jayde arti e jaltugol aduna doyen des juges Samba Sall ɓe mbi ko notoyima hono lamɗo towɗo ɗin konngudi jajine tawi hello tati nde jayde las quotidien jayde enquête loski nden arti ala haali Ousmane Sonko e Adji Sarr ɓe mbi ko laamu ngu ene wayno artiri gueɗe ɗe kala e dow hoore Ousmane Sonko maître Sidiki Kaba ene wayno waɗi henke kuccam muɗum e jaydiyankoɓe e gouvernement face à la presse yidde wiide de ne wayno gueɗe ɗe kala tekkirondi ko oɗo avocat Ousmane Sonko wondude e pelle société civile ene wontuma noon o arti wiide wonde ma commission d' enquête indépendante ne wayno waɗe ha ande losko waɗe holi kay tekkuɓe ndondi ɗi fitinaji kono ɗum ko noon o wi ko force de l'ordre kañum kay oɗo saaha hannde woni kono leydi meɗen Sénégal so tawi jogonoki haqqille ma mayde nde ɓurɗo kono kadi ma bonande nde ɓurɗo e ko yewti ɗin fitinaji e on tuma noon ɓe mbi ko duppi on ɗon rapport mbo Amnesty International joopi leydi meɗen Sénégal to banggue fodde kam e hakke bani adama ɓe kolliti wonde noon on ɗon commission d' enquête mo habri gomo mouvement MDD holliti wonde ene wayno on ɗon hono on ɗon rapport walla mbiyen tigui ha joni on ɗon commission hani e gueɗe baɗe noon laamu ngu woni koye ubbidde fitinaji ɗin konngudi jajine tawi hello tati e nde jayde wiyetede enquête jayde libération nden arti e jaltugol aduna le doyen des juges Samba Sall hanki ɗo e Dakar birnatore hannde toon to Sokone ɓe mbi ko on ɗon ñawowo de natti wodde manam o hawri e ladial ɗin konngudi jajine tawi hello ɗiɗi goɗɗum ko ɓuuri ko yaaji nder ndeɗo jayde ne wayno nde yulli ko toon to falde Bakel ɓe mbi tan ko milliard uji ɗi ganduɗa hannde inana ciiɓe e gollorɗe minier gonɗe toon kono de ene wayno ko rafiji goɗɗi e ɓesguji ɗi ɓuuri hen wawde hoccude kono kadi e ɗamaw cayɗo moɓe jogui so en tugnima e on ɗon face caché moɓe mbi e oɗo drame manam e ɗin fitinaji jiya toon walla ni ha e tana jiyaɗo toon Mokhtar Ba mo ganduɗa ko goto e gardiɗo comité de veille arti hen ko ɓuuri yaji yidde wiide ne wayno maayo fallemi o saaha mo kalten kala ligowol ngu toon ene wayno natti wodde saabu kay koko maayi sababude on ɗon pollution woni tan gollorde gollatoɗe ko yewti on gonɗon maayo ɓe kolliti wonde noon jeeyi sababu kay ha ɓen awoɓe hande o goni koye e chômage manam gollani e on tuma noon ene wayno environnement o woni taaride ndi kala bonni koɗorde ɗe hako ɗum jeeyi sababu hoɗɓe toon ɓe kala inana gondi e rafiji kono kadi ina gondi e caɗele mawɗi e to banggue nden ɗon gollorɗe ɗin konngudi jajine tawi hello nayyi ha joyyi e nde jeyde libération jeyde stade coftal ɓalli uddata dama nden arti e titre uji ɗiɗi ha tati hande o titre uji ɓurɗi mantinade ɓe gadori ko C1 komi noddir ligue des champions ɓe mbi oɗo sambo kalten de o naati e to banggue légende woni tan o naati e tarik to banggue football windere nde ha tengti e toon to dunde Europe ko Kylian en Mbappé mo duuɓi nogas e ɗiɗi oɗo sambo kalten ko bituji nogas e jeeɗiɗi woni ko marqué ko yewti on ɗon ligue des champions ɓe kolliti wonde noon ko Mbappé de o saaha hande ɓenni didol ngol barno manam haɗini nde Messi wanno e ko yewti e fanno
wonno woni Messi kono kadi o wirtima Cristiano ko ɓuri woddude sabu nde ɓe jaranno e duuɓi makko ɗi kanko Cristiano Ronaldo ko bituji tati o logguno e saaha manam Mbappé wonno o kono kadi Messi e duuɓi nogas ɗiɗi markuno tan ko bituji sappo e jeetati kanko noon Mbappé o yeehi ha nogas ɗiɗi but e on tuma noon ɓe mbi kadi o woni joueur gadiɗo markude ko tolni e laabi 5 tawi ko e elmina to banggue e hono caggal leydi manam caggal terrain makko tawi ko huitiéme de finale hani e quart de finale kono kadi o woni meilleur buteur hono ko ganduɗa ko woni PSG to banggue élimination direct e ko yetti ɗin ɗon match ji kono ɗum ina tawe hen ko ganduɗa woni bilan Aliou Cissé duuɓi e jeegom ɗi warde kipp ngenɗi jo o noddi ko tolni e temedere e tato tawi ko petto woni mbarodi kono kadi ɓe kolliti hande de omo yiilo ko yetti e on ɗon 11 idéal mo fotata fawde e oɗo saaha mo kalten e ɓillima o noddi sappo e joyyi gardien ɗi ɓi kono kadi capantati jeeɗiɗi défenseur nogas e tati ɗum ko milieu de terrain kono kadi nogas e jeetato ɗum ko to banggue attaquant ji ɓe mbi ko ha hande Aliou Cissé ina yiilo ina wayno 11 muɗum kono kadi e jour uji muɗum ɗi foti fawde e terrain o goɗɗum ɗum ko tawete hen ko Edouard Mendy mo ganduɗa hande inana juwo e ndiyam toon to duunde Europe e Chelsea ɓe mbi ko match ji jeetati ɗi o feti Ligue des Champions o waɗi ko tolni e match ji jeeɗiɗi ko wiyete 7 clean sheet kanko noon Mendy o heeɓi tigui ha joni hebtude record mo ganduɗa ko légende Petr Cech kono kadi siftinde nde yontere nde gonɗen kanko Edouard Mendy woni meilleur gardien e ko yetti 11 d'Europe toon e Ligue des Champions ne wayno Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongonɗen e kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa keddotoɗen ha joni tan koye banggal coftal ɓalli no aljuma foof ko ɓuuri tengtude coftal ɓalli min gaddanta won hande noon amuɗen birtota ko ha joni tan Aliou Cissé mo ganduɗa bilan muɗum duuɓi jeegom waɗama ɗum noon ha joni o dañani taw sappo e goho ɓe ganduɗa amo sohli ɓe no wiyete ñande fof walla namdal ngal sénégalais ji fof namdoto saaha fof woni holko saabi Aliou Cissé wawa dañde ha joni sappo e goho ɓe ganduɗa kam ma wiye kaari ande kono ñande foof ene ƴewtida équipe o hesɓe nani hen ha ɗum saabi won hen ni oɗo saaha wiyoɓe Aliou Cissé mataw foti ko riwede walla foti ko woppitede ɗo Amadou Moussa ha coupe d'Afrique o ɓenna ɗum ɗon fof ko namde kono est ce que ittuɗe ɗo oɗo saaha entraîneur pour addude kesone ko hakkille bon ko noon Aissata en tout cas min hooram mi yadani exactement e ko won hen mbiyata wonde yo Aliou Cissé waɗe limogé ma en pammin ɗum c'est vraiment yimɓe mbi ɗum ne hawno seeɗa par ce que hande Sénégal naji foof ene wiya Aliou Cissé foti ko ummade garde équipe o ko ɓuri hen ko hewde en tout cas kono enen en mbiyani noon taw en jogui noon to pawɗen ɗum ma en pammin bandiraɓe kono haysinno tawi won probléme goɗɗo eɗen mbawiɗe bilan makko kam o wona bilan bonɗo no fewi haysinno tawi o wiyata kadi aussi ko moƴƴo à 100% par ce que moƴƴini hande oɗon bilan ko ƴettude coupe walla wadde ko ganduɗa ko woni séduire ɓesguji leydi Sénégal ɗi supporteur ji football ɗi to banggue jeu ɗum ɗo woni ko manque oɗo saaha haysinno tawi en jii bilan makko to banggue résultat woni éliminatoire woni match amicaux woni match officiel haysinno tawi jeu ala ɗo kam omo gagnant match ɗi ganduɗa ɗi ko baɗɗi fayde kono noon ko ɓuri hen ko hulɓinade manam ko kalnomi mbimi wonde ko so tawi hande o joguiɗo jour uji ɗi Sénégal jogui ɗi ko kanko saabi ɗum par ce que o waɗi recruté walla mbiyen o hepti jour uji kewɗi ganduɗa ɗi hande ne joguino possibilité jouer to France jouer to Angleterre jouer nokkuji kewɗi ganduɗa ɗi hande ina tawe toon to ganduɗa ko woni toon to duunde Europe kono noon eko wona ɗum ko en jii o fuuɗi ɗin ɗon jour uji ɗi ganduɗa hande kodi classe mondial ɗum ɗon foof de e wade noon o addi jour uji kono haaji no ronki dañde équipe ɗum noon ene famni par ce que ko jour uji joguiɗen jour uji inne ande en kono en ngala équipe mo ganduɗa ko kulɓinowo adversaire à chaque fois eɓe kuula jour uji ɗi kono ɓe kulani équipe o saabu collectif en tout cas systéme mo waɗato en manque no fewi donc noon adni wiide en jaadani wiyoɓe wonde je en diw Aliou Cissé joni joni o so tawi en diwima kala garɗo heewi ko fuɗɗitade à 0 donc ɗum noon kadi wontata ko jour uji ɗi majjat e plan o majja aussi kawja jogo kulhuli est ce que mami nodde est ce que mi noddetake est ce que mami jogo confiance o mo ganduɗa ko entraîneur kesso donc mboɗo jaaɓi dow gueɗel gotel hokkudema ko tolni 3 match ɗi ganduɗa ko match officiel woni match éliminatoire mondial 2022 poɗo waɗa toon to Qatar ɓoyta fuɗɗo koye nde hitande match ji ale ɗi ne wayno e retour ɗi fof gasata donc 3 match ale ɗi yoɓe pow yoɓe mbi Aliou Cissé en tout cas ɗiɗo match ji tati ɗi ganduɗa ɗi kodi match ji éliminatoire mondial 2022 yomin jii résultat to banggue victoire yomin jii résultat to banggue tic tac yomin jii résultat to banggue équipe mo ganduɗa ko baɗɗo suuɗe somin jaani on saaha min jafnoma min jaafoma
min ƴeewa goɗɗo mo ganduɗa ne jokkita ɗiɗo match ji tati retour e on tuma wawa ƴeewde aussi huccande ko wiyete ko coupe d' afrique saabu ɗo to gonɗen koye nder laana ko ganduɗa ka inana awƴa so tawi gawƴo o ne wayno waɗi abandonné Aissata so renaki to faya ɗo moƴƴani noon tigui Amadou to faya ɗo moƴƴani ko noon tigui saabu ko yimɓe ne tolni e saaha mo ganduɗa ete cohlani riwde entraîneur pour addude goɗɗo kesso mo ganduɗa fuɗɗito koye sukaɓe A0 woni ɗum ɗon oɗo saaha sohlaka kono Amadou Moussa Mele équipe o kadi sohlani kanko Aliou Cissé saaha ɓe kalda e makko koɓe cohli ko e koɓe jiiɗi ko walla koɓe jii analyse uji kamɓe ɓe mbaɗi e koye mabɓe walla analyse uji technicien ji mbatta ɗi kanko omo woppita hen hakkille saabu hande mbesiki tan waɓe no Abibé en waɓe no Diomasy Camara en ɓe ganda goɗɗo banggue hande haqillantagal mabɓe nana waɗi nana ƴefte toon nana hutore toon est ce que ko way noon Amadou Moussa so artirama ɗo e nder leydi men Sénégal ganda ko ɗo ɓuuri sohlede ɗum ɗon neɗɗo wonata kadi wonata ɓuural e nder équipe men o aɗa oɗo saaha mo kalten ballade ko wayno Abibé ballade ko wayno Diomasy Camara weeɓata pourquoi par ce que eɗen gandi ko yimɓe joguiɓe ambition yidde ardade kippuji ko wayno club aji ko wayno équipe aji national par ce que goni koye formation ngaji mumen ha tengti Abibé joni joni o ballade mo ha waɗa équipe national o wona hunde wemde saabu eɗen gandi won conflit ɗi ganduɗa ɗi inen tawe ɗo e mondia e équipe ko wiyete génération 2002 par ce que déjà en jii no Oumar Daf tourniri keeco mo ganduɗa ko Aliou Cissé donc ɗum hulana aussi so Abibé ari ma ɗum wa par ce que gayɗi ɗi ɓuuƴi ko mbiyata ko mbawa hejjude e weero par ce que goto foof wonanto ko banggue muɗum kadi mi sikkani so tawi Abibé ma wawa liggodirde Aliou Cissé par ce que Aliou Cissé o weeɓani liggudade hen banggue ɗum kadi aussi il faut mbaɗen ɗum admettre par ce que hen saahaji ko Sénégal naɓe kalata ko kanko e ko waɗata ko wona gotum ha hen sa ni mbiya entourage makko ko haalata ko wona ɗum woni ko hutorto donc ɗum so wayi noon moƴƴani par ce que so ɓooyi discours makko ronkat ɓennude woni ronkat ɓennude ko so tawi avant match o haalde jour uji ɗi mbaɗini ɓe respectata en jiiɗum e match ɗiɗi ɓennude ɗo ɗi ɗin match ni d' ailleurs sabima ha Sénégal wasi ko witi koye classement mondial to banggue FIFA eɗen gonno e 20e au niveau mondial hande ken 22e kono kadi aussi hono discours ko wiyete discours vestiaire mo ganduɗa so yimɓe duttima mi-temps o wiya ɗum ɗo fewani waɗir ni changer ni e gueɗe mbaɗ ɗum foof natti ɓennude hande waɗi ɗum noon ene wayno so ɗum waɗi Aissata ko probléme mawɗo par ce que jour uji ɗi so natti heɗade entraîneur uji mumen ɗum ɗon janggo e jaam ɗum jibnat probléme mawɗo ko ɗum woni hande ko Aliou Cissé wonde heddi ko liggo pour jour uji ɗi mbawa nanandemo mbawa kadi aussi jaɓandemo e ko wiyanno guila adana ko so ɗum ala ene wayno o fayi ko waɗeɗe limogé en tout cas noon tigui Amadou Moussa tede ine amo faɗa ɗon ne ɗum wonno komin gaddannomon e roɓɓindu jayndeli moɗon banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa en heɗano ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat Aissata ɓorni ɗum walla mbiyen jiɗɗo e ɗiɗo wuttiji baddi fayida foof ko mawɗo création rewi ɗon numéro ko 77 550 37 59 Allah jarama on jarama e kettugol